Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal ndu jettuɗen Allah en juule rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam en calmini en jarni en ñaguima duwaw kono kadi en neddi duwaw en ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala joom baɗe bawɗi baɗo ko hani hani joom suturu aduna e lakara dokkuɗen fartangi wawde tawtirede al aset ha arta bandum en gatti e ñalawma hande o filde e yewtere men pamen paminen no kewnoɗen wadde kala saha hande noon en gatti e rogere wonde nde gandanɗa hoorema ko rogere wotere tan cuɓiɗen en nden ɗon rogere ndo wonno ñalawma hande o en tawi sa ƴeewi e nder Sénégal ma taw ko wiyete ko forage uji ko caɗele mawɗe ko haala mum cow mum ina heewi kewgol ko ɗon tan wawi haade ko ɗum saabi noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en batta so wona hande o garden emo ganduɗa hoorema ko gote mawniraɓe men gote waabiraɓe men gote halifaɓe men ko guendiyanke mawɗo so taw ko haala Allah sa haali inde nde tan dendagal yeeɓiyankoɓe ma gandu holi kanko woni Baba Amadou Dikkal jaam Allah wiyetema walla jaam Allah hiirema monsieur Sarr Allah jarama jarama en calmini bandiraɓe en jetteɓe kadi en jowteɓe heɗen ñaago kala kalɗen ɗo yo taw koko nafata leñol ngol ko nafat renndo ngo en calmini mawɗo Abou Samba Diop kay wawimi a yiyene gardumi pondatnomi ko haaju makko tan ɓolo ndeke noon hombo soomi goɗɗum ɗum noon en calmini ɗum en jorini ɗum heɗen ñaago kadi ko waɗata ko leñol he yo Allah ɓeydan men ɗum rokka ɗum cella nde wonno wonande leñol wiye fulɓe walla fulɓe aynaɓe walla koɓe mbawi won fof ina hitti weeɓani nde wonno heɓe wonkoɓe gandi tan wonkoɓe jiyata ɓe goppidanma hoorema sona jokku golle ɗum de hoɓe mbawanma ɗum noon heɗen mbiyat tan koko Amadou Hampate Ba wino ko o wi so guendiyanke nani haala metto ko jooɗi yiya ko metti ɗum wadde ɗum woni hono mawɗo Abou Samba Diop en calmini bandiraɓe en jetteɓe en jarnima a jarama mawɗo Amadou Dikkal Seydi Ba a jarama no fewi e guendiyankagal ngal mawɗo Abou Samba Diop ardi bonnani ko kañum woni gardiɗo lewlewal communication mais sa ƴeewi mawɗo Abou Samba Diop ɗo tawɗamo foof kalɗo nan kala haala guendiyankagal ma tawmo ɗon joni mawɗo haali wadde noon mawɗo Abou Samba Diop jaam Allah hiirema walla jaam Allah wiyetema a jarama Seydi Sarr mi salmi bandiraɓe foof en mbi musidɗo bisimilla makko wona koɗo e galle he ko gollodaɗo guurdaɗo jaadeteɗo ha e jewte men ko fate haalide guendiyanko e doole Sénégal fannu mo Allah hokkimo o omo wawi ɗum omo jaaɓi ɗum omo tampana ɗum ha ko ɗum saabi jamma ñalawma subaka kikiɗe eɗen jettamo eɗen jarnomo ha jetto joguiɗo fuɗɗi jettomo ala ɗo haaɗi e katantagal makko anna jarama sababude pamen pamminan ko yewta yanji ado e ko heewi kono ɓooyi wiide caɗele ɗe ganduɗa won goɗɗe alay saago fannenke adde waɗe yewtere heewinde noon so Allah lamɗo jaaɓi maɓe nan te maɓe paam kadi manko nafi kono noon tigui mawɗo Abou Samba Diop alhamdulillah tawi kay hande vraiment en keeɓi mawɗo Amadou Dikkal enen gandi hande surtout sa ƴeewi enen cuuɓo nde ɗo toɓɓere koto dowri to caɗele ina toon ina heewi tak ko fatu e ko wiyete ko forage noon hande jiɗɗen haade min fuɗɗade gartana min seeɗa tan forage uji ko adi indépendance holni ɗi mbano ɗo e leydi men Sénégal eyi Abbas Sarr Allah jarama min calmin ɗo mawni men goto bisimilla ko keɗotoɗo mo biyeteɗo Idrissa Ady Ba de États-Unis d'Amérique ala ko yaltata Pindi TV tawa Idrissa Ady Ba heeɗaki wiyatanmi ko ama o sikkatake en gandadirani o sikkatake en jokkodirani surtout yewere mon jewtere mon ana Abou Sy wiyatami heeɗo mbimi ɗum yewtere nde kala ko kewi toon ma Abou Diop nelda mi heeɗoto ɗum noon Idrissa Ady Ba ko miñiraɓe ma ko sukaɓe ma kadi ɓe gamɗa hettade kadi jooɗi Abbas ɗo nawɗami ɗo yetta forage eko bittumi wiyañi no woyti eko tawme dow kaggu forage iti yolde banggue worgo rewo Sénégal ko 1939 forage banggue worgo Sénégal hoɓe mbiya ko forage wuuro wiyetego guinguinewo heccanke ummimi ɗon woni di yolde to banggue rewo worgo lesdi Sénégal sa ƴetti banggue worgo hanti a ƴetti min peccat ɗum ko
laawol laane jorni ka peccirka ka yette Jolof tan ha ari Linguir haaji ɗon sa ƴetti min ƴettata ko worgo min ƴetta rewo sa ƴetti banggue rewo Linguère idi ɗon yulde ko forage ko 1948 eyyi on forage hoɓe mbe woni forage Daara Jolof on idi yulde e nder wettem wiyani kadi ko wuyde aɗa andi yere Dooro wi histoire ko hakkude tan gonata Touba wi c'est un temporaire joom mbañi ko gandumi ko won mbaɗono Moussa Sogui nan lelikkel kom walla mbaɗono Haroun Demboul din andi ɓuuri ko gandumi ko wadde ɗum ɗo ndeɗɗoɗa tan ko hakkude gonga e ko wona gonga ɓe mbiya ka on forage idi yolti woni mbo Daara Jolof o mbo Daara Jolof o to banggue bolol rewo laano to banggue bolol worgo laano ko 1939 par ce que sa ƴeewi gasani en ko 1940 en ɗum ɗo fof ko worgo bolol laano rewo bolol laano idi toon ase tan ko 1940 ko forage Daara hanti après 50 en ngari 51 52 sa ƴetti woni doji woni 52 53 labgal en 56 woni wiide en teskere en biddi en ene heewi hanti forage uji degodirɗi ene gasa nde ɗiɗo gonno forage Pastoru forage uji noon à l'époque ɓe mbiyete forage Pastoru eyyi nden a arat tan jarna a yoɓata gaz a yoɓata conducteur a machine boni a fewnata kono wonko waɗɗino gaynaka he holko waɗɗino gaynaka nayyi ɗi joɓatno nden lempa naggue mbaalo mbeewa puccu mbabba ɗum yoɓatno lempa mais forage uji Pastoru ɗin ɗon est ce que ko holko dognanno ɗum ko hendu walla gasoil dognatno tigui wona hendu gasoil tigui dognatnoɗi hay goto yoɓata hay goto yoɓata par ce que nayyi ɗi ko yimmin koɓe fotno ko yoɓ ɗum ƴettete ko naggue he joni holno ɗum wayata naggue fof joni a arat joni mbin joni comme no haɗa wona nayyi ɗi nan jooɓ gas mbeeɗa hande Abou Diop ne jogui kolte sappo ko joɓoje lempo en jogui dammiri baali capannayyi mbaali hen fof ko yoɓat lempo en jogui pucci ɗi fof ko joɓatɗi lempo en jogui bamɗi tati bamɗi ɗi fof ko joɓatɗi lempo ɗum joguino gasoil o jogui conducteur o e konngol ngol Boucar Ɓoyɗe haalno 1959 barkeji yino ɗo fuɗɓe wote goppe poli mon wote goppe fetel mon wote goppe lang mon haɗa andi ko woni lang mawɗo sabu joni ala min ko danema e kemiro ha ɓooy lang idan peel ala lang sehatno ɗum ko lawɓe ɗum asatno ɓulli ɗum waɗatno ko heewi ɗum asatno boyɗi wadde kanko ɗum conseil wonno woto heɓ certe ɗin ɗon kaɓir ɗum Boucar Ɓoye ɗum waɗno yimɓe sa ƴeewi nani artir seeɗa seeɗa o wiɗen wote goppe poli mon par ce que idan ay gaynaka jogui ko ɓundu jogui ko weendu haɗa faami jogui ko woyindu ɗum gaynaka joguino idan ala goɗɗum tawi tan wona maaya jeerimɓe ko ɓe kan ko ɗum ɗo ɓe jogui hen ɓe jarnanno hen ɓe jarna ɓundu weendu walla woyindu ɗum ɓe joguino donc de yeehi nde ha 39 45 gasi woni guerre 39 45 de gasi nde ɓe gari tubakoɓe garin ƴeewo guri nayyi koɓe mbaɗi tekki e koɓe kutori kolce gallaji ɓe tawi nayyi ɗi joni sika ko maaya tan woodi woyindu ɓundu nayyi ɗi to ɗi goni to maaya to wonɗo huɗo ko towtat haal tolno dow haɗa ya kilométre nogas joyi gara maaya jarna tofni jarna 5 kilométre nogas joyi kilométre 25 heɓe no ɓe gari ɓayde hoɓe cohle guri he hoɓe cohle jawde mbi yoɓe mbaɗa les forage Pastoru ganduɗa ɗum ɗo wona yimɓe tan jeeyi ko jawdi tan jeeyi ko ɗum addi forage Pastoru ɗum woni addi forage Pastoru haɗa andi forage mo wuuro jeeyi e forage mo jawdi joyi e nder loi 268 1980 won kuuleɗe lelni hen walla mbaadidi lelni hen walla lelgal ngal lelni hen holno koddirta forage an usager garowo holno gurdata forage fof nani e loi he wadde ɓe gaddi ɗin ɗon forage uji machallah yeehi ha 1960 ɓe gaddi forage uji kono ɗi kewani woni aaj baali
woni kamba ɗi ko 1960 tawi en keeɓi indépendant ɗi gasa aaj baali par ce que ko ɗum force uji ɗi ganduɗa ɗi jaltinata antenne sa ƴeewi aaj baali Demba Kedaji ene yarnatno hen kore ene yarnatno hen Thile lumbol Thili hen yarnatno te fof hakkude majje ma won hedde kilométre 17 17 loonde waɗe toon balke mbaɗe toon ndiya to forage mawɗo settudo en rokko ɗi to yet ndiyam ɗiɗo ko génération 1960 e ko tawmi ka guñoyañi ko ɗum woodi kay d' accord en jeehi ha joni mawɗo Samba Diop elle ma to so tawi nder hakkude nde won namdal ngal jiɗɗa namdoɓe hannde ko coow no heewi e coow no heewe force uji ɗi en kadi mi jaagoɗo kalfinaɗo ɗum o wonde laamu ni ɗi heɓde force uji ɗi itta e juuɗe yimɓe ɓe watta e muɗum Amadou Mbele goo nde laamu jogii ɗum nde no wonno caɗele wonno hono ɗin coowuji nde heɓta e juuɗe laamu arta e men nde mbele ɓuri wadde probléme walla ala e holko saabi laamu ene heɓta force uji ɗi joni e juuɗe men gestion ina ƴettita kañum e hoore muɗum bon ɗum gartanmami tan ko haade mi yettade tan historiquement waɗino nouvelle génération force uji dewɗe force uji 1960 eyi jokkil ngal nanoma bisimilla are ɗin woni 1971 1971 72 et 1972 eyyi ɗum woni lumbi woni nammare woni beelel ɓogga mi yejjite forage goɗɗo lumbi nammarel beelel ɓoggal beelel ɓogga beelel ɓoggal kam ko to zone amen to eyyi zone mon to ɗiɗo ɗi ko ɗum mbiyatno min mbiyatno ɗi ko nouvelle génération ɗin hakkude forage fof ko kilométre nogas joyyi natti won forage uji patroɗe ɗi hakkude forage fof 40 kilométre walla 45 kilométre ok ɗiɗo ko nouvelle génération ɗi ko nouvelle génération min mbiyatnoɗi de 1971 à 1972 12 presque ko hitande tan gasi ɗiɗo gasda hitande wotere bon balke garte jooɗi aynaɓe ko 1984 manam ummi e tuubakiri e junge hanti laamu waɗi ɗum privilégié de Ama Abdou Diouf waɗat nde plan structuration de heɓi nde leydi ndi tawi ɗo caɗele ko heewi waɗa privatisé te banggue gaynaka kam alors forage uji jeeya hen forage uji ɗu jeeya hen wiya forage uji ɗi yoɗi gartu e jooɗi aynaɓe ɓe jogano koye mabɓe gestion o kono koɓe mbiyata kono mbiyata ɗum kadi wona management no ɗum ɗo ɗum entretien o tawa ko laamu jogui ɗum manam kamɓe kuufi eyyi maintenance o tawa ko laamu jogui ɗum laamu asat forage siko boni kay arat fewnata aɗa faami de kono gasoil o conducteur o ɗum ko aynaɓe joganto ɗum koye mabɓe ɗum ka 1980 siko tawi mi juumani 84 nden ɗum fuɗɗi wadde par ce que mi rokka yeru labgal idi ɗon won président en 1984 biyete Djibril Niande walla mbiɗa ɗum Djibril Fati Sammoji tonto labgal ɗon labgal est ce que aɗa faami de donc ɗo tawi noon waɗi yontaɓe Jolof haade wadde privatisé hande ƴetta yeru teskere walla ƴetta wiide waɓen Sofel Kulo en en gotno Karliguel en waɓen Dempenel Demba Gollani en nana toon waɓen Alaji Ceerno Howor en Amadou Labba Sambel mbo mbiyatno Djibi Koum siko mbalka mabɓe boni ɓe keppa ko laamu ngu arata heeɓe ɓe jagga kalis ɓe gaddo pewno fewnan ɗumen nden taw kamɓe ke hankkadi ɗum ko heɓe ɗum de tawi si a waɗ tawi laamu min heddi hen te taw ɓen hankkadi ko ɓe gaña tan aɗa andi Abbas nagge doñgi siko hoori balɗe tati e tati ceeɗu mbooyi tawi doyri nde ɓendani siko yari tan ɓiyum yanat mawɗo aɗonno ɗum ɓuranno hen seeɗa mois de mai tan nde wiyete woni 45 degré 40 kala nagge hoori hen balɗe tati yarani tawi ka doŋngi sa yari tan ɓiyma yanat a woppinat ɗum kamɓe yontaɓe ko ɗum ɗon ɓe gañno ɗum noon ɓe gañno koɓe yontaɓe hoɓe jogui machallah siko tawi balke ɗen boni heeɓe mbaɗa jawdi pottina kalis mabɓe yontaɓe ndede gaddo e pewno fewna
wata jawdi hasuru kaden hen añoode ñiŋeede Eyyi. wiyeede mbalka ka boni on ki fewnude nangam e nangamo nden goto fof ne jogii fayida ne yeeya ndimaagu wonko yiɗa yo bone cuɗo mum wonata faami ɗum de nden noon ha 84 balke kam to bange rewo bolol laan balke garte jooɗi aynaaɓe woni conducteur o woni gasoil o woni section o hankkadi fof arte juuɗe fof arte mumen heddi noon ko laamu asat forage ha joni kay asat maintenance o so boni kay waɗat kono ha joni ɗo jarten ene ɓeydo maintenance o so tawi woni won balke baaɗi hen joni sa bonnorama machine walla pompe ene mofti kaali jiya codan koye mumen pompe ɗum kam mi rokkuma tan mi fiɓanma mbasa fadde hen mbasa fadde no 1984 nden balke garte jooɗi aynaɓe ok d'accord 84 ha 2024 ɓe gaddi RDR e Jolof RDR RDR mbeɗa sikki RDR eyyi ɓe gaddi ɗum e Jolof ɓe mbi koye waɗatno privatité balke ɗi min ko idiɗo salade jeeyami i pourquoi aɗa eɗo salade aha haɗa andi Sar kala ko yeeyete ndiyam ɓuuri hew bon fils mbiɗa o min Amadou wi i ɗum holno mi ɓetirɗa ɗum rokkuma bambe série 3 bisimilla tawi tan section moƴƴi nunɗal waɗi mi ƴetti yeru forage goto mi andam joni beele ɓe mbahalti ɗo ɗo wiyete de aali de aali Darma Jolof wiyetta amen premiére de min jeeyi toon a 1996 heɓe kala mba joga a wona birgui nayyi a yoɓata ujunnaje jeeɗiɗi a jeeyatake commission janggoɓe pays a nananimi de beele gona beele gona an joɓata ko ujunnaji jeeɗiɗi président o noon wawi waden Abou Samba Diop kay andi président o ina wawi kono joguiɓe section o ko joomen jawdi ndi jogoto section o par ce que nden min tawe weeɓani nden min tawe compte banque mabɓe 20 millions on noon forage on forage allahu akbar donc joomen nayyi ɗi joomen jawdi ndi jogoto gestion forage o heɓe jobnoto paye wiyeteɓe jobnoto gasoil wiya an Abbas lewru ma yoɓ taw jomum kam gonɗo commission o jomnotoɗo ko patron de kañumen yoɓe hedde ujunnaji jeeɗiɗi ujunnaji joyyi ujunnaji jeetati ujunnaji sappo birguiji mbayde ko ɓen jogotono forage o to mbayret mi de aali ko télé kalaten joom mbaji ma won heeɗiɓe ɗum bisimilla wadde de balke ɗe gartira jooɗe aynaɓe ina waɗi caɗele to banggue gestion ina waɗi caɗele to banggue jurum ina waɗi caɗele kadi to banggue injustice holko nanten ɗon par injustice woni injustice hade min jogo 60 naggue an jogoɗa temeɗe ɗiɗi naggue taw min ɓuuri ko min joguiɗo 60 min ɓuurma ko yoɓata i ɗum holno amnirto moɗo monsieur Diop no woodi waali ko ene woodi no woodi ko ɗum woni probléme min mi jogo 60 jogoɗa temedde ɗiɗi eyyi min ko joɓan ko ɓuuri hewde an ɓuuri yo mi yetti ɗuma labgal ko télé kalani e mari wadde tawar ko wonko mbaɗen wonko woni toon par ce que joni hande so wiyama joni so wiyama joni hande yomi adduna am ko temeɗɗe ɗiɗi gaddanmi ko 50 wona ko 60 joyɗa mi woppi temedere 50 e ladde mi limani 50 ɗi a limanɗa 60 taw temedere 50 kiɗi ɗi ene jara ina jara kono ko mofta e ladde haɗa mumen limede gaynako yiiɗa jawde mum lime yiiɗa fof andide suuɗat ok won hen en paami ha ɗum joni kam kadi te nder dosɗe deɓe tellinata ndiyam ɗama aynaɓe wiya goto fof yo liɓ jawdi mum ha temma yoɓa woni koɓe mbaddani hen tan ko mbabba puccu kono mbeewa o mbaalo ɓe mbaɗatno ko naggue buuɗi nogas mbaalo buuɗi sappo ko par lewru walla par lewru par lewru tan tawi joguiɗa ko temedere naggue naggue fof ko buuɗi nogas wonno min goni hen ha ɓooyi min garte naggue 50 50 50 min gari mi rokkandi yeru hande nammarel hande nayyi mum naggue fof yoɓata ko 50 mbuɗ capantati mbuɗ par ce que heeɓe
ɓe kutorto hannde koko wiyete ko courant ɗum ittu ɗum e nogas ittumen capanɗe nayyi arti ɗumen capantati ittumen capan joyi arti ɗumen capannayyi mi rokkuma tan ƴetti ko tan colonial 39 48 mi ƴettanma station département ɗiɗi tan ɗum ɗo mi ɓetay ɗon bisimilla sa ari département Linguére gila 48 1948 ha 2012 département fof ko capanɗe jeenayyi e jeegom forage joguino capanɗe jeenayyi e jeegom forage capanɗe jeenayyi e jeegom 96 quoi 96 ok ko makki ari ko 2012 ha 2024 asi ɗon 85 forage président Macky Sall min Amadou Ly 85 oɗo ko gila 1948 ha 2012 mawɗo o écart moni e no feewi wadde président Macky Sall ligguima toon ɗum ko ɗum haal Macky Sall ittene men tan ko ɗomko korko biyeteɗo ɗomko o riw tan ha nanne luggere wi jooɗo ga kala de neɗɗo ɗum ɗe hannde Jolof ko neɗɗo bandum taki ɗum ɗuɗde kono wona laaw eyyi ɗon jinmi haalde eyyi muni han mi arata tan Abou eyyi wune o ko yimɓe kadi makki dañde wune eyyi ɓe batti hamnirde koye mabɓe e wudde forage uji 1948 1948 2012 96 allahu akbar ɗum de kam 2012 à 2024 makki asi ɗon 85 forage 2012 2024 85 forage ɗum de kam vraiment Macky Sall o waɗi o liggime min ƴetta département goɗɗo bisimilla département de Ranir eyyi o tawi ɗon ko forage uji jeenayyi 9 de 48 à 2012 à ɗo 2012 ok 48 2012 la o tawi ɗon ko 9 forage eyyi o asi ɗon 50 forage 50 yo ɗon makki wadde makki mataw ko jeeni tan wono e liggaɗo walla asikan makki ko jeeni tan liggoto ɗo ɗo liggima toon ndiyam de minen yaaɓe ladde ɓe min gandi o ligganima ndiyam bisimilla jokko wadde ko ɗum tan gaddanmami e ɓetta e yeru ko makko waɗi guila colonial tan mbawa ɗum waɗa kimilike par ce que nder yewtere men birfe on kaali ɗum yedde ɗum puusa e mara caɗele ɗe goni ko manquede nunɗal te kadi ɓe mo desnata o ko jeelatoɗo c'est ça joni mbi sikki mataw ɗon namdal mawɗo Abou Samba jongal eyyi ɗon ngal yetti eyyi mo desnata o à part de alide mbayrani à part de alide mbayrani desnata ko jeelatoɗo jawdi actuellement desnata sa resdi jeelatoɗo jawdi kañum yeelato kono dayri kono wonana ndiyam dayrete ok par ce que ɓe keranta commission hekkombo ala baɗon Amadou Kal holko mbiɗa on sa wi neɗɗo ala sa resdi ɗum kalis eko mbiɗa ɗum yalla mi namnim kadi a tonguiri tan mbiɗa ɗum ko yo ñaam tonguitide surtout sa resdi ɗum mbaɗon soso jetteɗo sowa e kono Abbas molani suwamanno resde yo wi wawa ni tawi ka jeelatoɗo dañ ko damal dañal woni ɗon hono mbaɗata e guyka fof eyyi bisimilla par ce que mi yi faggueɓe hen dañ hen hannin jogui han koye baalin koji han jogui koye nayyin jogui han koye jawdi te ko kalis forage tan itti ɗum ko an yini min yiriyete tan mbeɗa wawma wi kaari min mi jaggama e pour on probléme gestion mi jaggama labgal laabi ɗi ceenami eyyi min Amadou wi yon ɗum koye hawni koye par ce que gestion saɗa totta ɗum goto totta ɗum no mi rokkuma Bambey séréer de min gaare mum hoɓe ma éclaji ko forage eɓe ittata hoɓe cooda ensemble ɗum ɗo ambulance ko forage eɓe ittata bénéfice forage o hoɓe coodi wotoji ɗiɗi karuji transport hakkude Bambey e Dakar walla Bambey Diourbel ko kalis forage e ittete
ko bénéfice forage o ittete. mais est ce que une ɗon bénéfice aji est ce que kañumen so ndinni hunde en rutto e forage o walla ko e bon mbimi gestion forage c'est ko moƴƴi ko woni fota wa yaltinde ndiyam he. ok gestion o so moƴƴi jogogal ngal moƴƴi nunɗi feewi ko woni fota wa yaltinde ndiyam he. ko noon joni no ɗum vrai pratiquement somi welama wiye a tongini en foof kono joni hande comparaison woni comme par exemple enen pays e ko wiyete ko privatisation manam laamu ngu wiyani directement yo yimɓe ittu forage men totta ɗum privé kono elle ko noon ɓe ɗesi wiide par ce que wonɗo an haali wonɗo gestion ngaji moƴƴani mais kadi wonɗo gestion ngaji moƴƴi joni won wiɓe e wonde kañumen tati même ta jeegom jiɗa vraiment forage men mbaɗe privatisé ɗon holko mbawɗa fammindima aɗa andi ay sa naati waala ngo Fouta won force uji ɓe ngala droit heɓtudiɓe gonga hunde ka fewnani ka asani a andano arde ɗum ko jomum en jeeyi gure kewɗe Fouta surtout hakkude maaje walla nder Fouta he force uji kewɗi ko ini guiri en gaddi ɗin jomum gueɗe ɗiɗe potani ɗum waɗ pewnuɗo forage mu bawanɗo forage mu jogui gasoil mu jogui machine mu jogui pompe mu wawi sodde karida mu on siko adama yo woppeteje min noon Amadou mbimi mbo wawna forage mum noon ko probléme jaam yo ñalaw yimɓe jarnata on ɗon ina wawi wiyede oɗo forage a wawnama addu min mbaɗa gestion kadi heɓ ɓuuri bonne gestion eyi parce que RDM ɓuuri bonne gestion mi par ce que heɓe ɓe gaari yiilade kalis de ɓe garani yarnude e par ce que min mi anda SDR no feewi kono mbeɗa andi SDR hande ko kañum gañi département de Podor e Linguére fof e Linguére fof département Linguére fof mi yi quand même comme par exemple ko ɓoyan ko Kanel naɓe en goya ke télé kalanmi par ce que vraiment enen gondi hay Kanel naɓe mais Kanel naɓe en goyto en mbiya wonde kañumen tottiɓe forage men kono sinno ko hande wonno tottaɓe e bon totta par ce que haɗani komi jeelto heɓe ko bénéfice ɓe jeeloto hoɓe gandi nafoore ndiyam ɗam no mbinoɗani nani so tawi gestion moƴƴi ala fof ko dañede e bon ala foti heɓe gandi ɗum heeɓe wati an moɗon somde hol kadi yimɓe vraiment tamtade forage men tam ɗum a few aɗa andi sifa privatisation e sous traitance ina mawni e leyɗele men jogiiɓe ndiyam ɗam ɓe taw ko fo ko joguino ko e pelle goɗɗe ɗe gonaɗe en ɓe noddi yimɓe fanniyankoɓe nga ɓe mbaɗa sous traitance manam an département Podor mbiya mboɗo wawi hedde e naggam o saabu hayɗo e galleji men ɗiɗo joni wonɓe ganduɗa yahoɓe ne kuppaɓe e yahoɓe ne gartoɓe ko société goɗɗi ko sous traitance ɗi ganduɗa ko laamu totti ɗumen joni noon ɗum addata saɗede so tawi ko sous traitance ɓen ƴeeta koko dañi hen ko mi arta ko Amadou haali ko won école aji hande kewɗi ɗi o wi ɗi gonɗi e Fouta e diwan Fouta kewɗi hen mbawka jeeɗi telnaɗe e commune aji ɗi ngala doole koye forage uji ɓe guittata eɓe mbaɗa hen si parce que eɓe jofta joni noon addi ɗum ɗo foof koko mbiɗen ko nde laamu jogui goyɗen mbiɗen joggal laamu fewani guila indépendance caggal muɗum yen keɓan koye meɗen dañƴen walluɓe joganɗen koye men ɓeydi bujitade e juuɗe meɗen saabu ko Amadou haalɗo joni ko président Macky Sall liggue forage uji ko ɗum ɗo hande so tawi minen koye ladde min goni mine makko no fewnirani so tawi en pewnino koye men en goyta ko ɗomka kono won guure ɗe jiimi mbalkaji ɗe jiimi haalnima ñande en ɓe doggo holdede koye mabɓe haaɓe guitti ɓe dokki agent eaux et forêt walla ɓe dokka infirmier d'état yo joganoɓe te ko kamɓe je nokkuji mabɓe wasa holnodirde neɗɗo no Amadou wi ni neɗɗo wona président Mbalka debbo wona secrétaire général ɓi wona trésorier ko kañum jeeyi nde wala huɓɓa nde wala ñifa ɗum ko ene woodi e jeerndi ene woodi no woodi wona goo wona ɗiɗi joni noon so ɗen coowuji mbaɗi laamu ne jogui hakke yurnitade ɗum ƴeewa ɗum laamu ne jogui hakke yurnitade ƴeewa artir noon ko tan yimɓe caɗele ɗomka so tawi kalno joni ko makki waɗi ɗo forage uji foof ha joni yimɓe ne gone ɗom kay caɗele firti ko dañani wune haɗi mo dañde wune ko halfinaɓeɓe ɓe nana hen politique ɓe nana hen affaire kinde ɓe nana hen gueɗe goɗɗe nanna hen min wala waɗini henna ko heddi noon min jinmi yo yurnite ko Amadou haali joni forage mo yimɓe woma hani koye mumen mbaɗi jawdi mumen jooɓi kalis mumen
kayne jogi droit jogade gestion mumen forage uji ɗi ɗanniyankoɓe pelle ɓamtaji mbaɗɗi no jogui mbaɗon den men Ablaye Madina Gounass mbaɗo par temedde par capanɗe joyi forage ina hokkira goɗon jogui droit jogade kono kadi hayso laamu ala droit nadde e gestion he kala ko yahata hade fitinaji jasiji yimɓe no pindira laamu jogui droit yuntade ko waddata on probléme ay c'est que aɗa andi ministre o ni o haali ɗum par ce que o holiti wonde kanko o wi kanko ɓe nelani hay goto e autorité ji yo ya hettoye forage janan mais e mbika e wonde so tawi ɓe gaari nebbiso ɓe tawi oɗo forage vraiment gestion muɗum rewani lawol yo totte laamu par ce que ɓe jitti tan ko yo population yar yo jawdi ndi yar ha ɗum ɗir mais so tawi an joni onon jogtoɓe hay machine so pani on mbawa sodande koye moɗon so gasoil gasi on mbawa beele noddon politicien yo asodan moɗon on aussi jaffuɗa haɗe Amadou haalde hen haɗe ndimagu ngu timmude ko kala forage mo jiiɗa 90% so boni hay so pièce goto ɓen doga ɓe nder caggal politicien ɓe ñaago kala bio politicien mo garɗa ma taw ina adnama machine ngaji sappo nogasa fawa taw ko yoɓete ko nana yoɓe yiya kaɗo naati on hen ko Amadou haali joni ko jogoɗa ujunere naggue o jogo capanɗe joyi naggue ñande limtete hen wima hoto addunayi ma foof enen dendi parti walla enen dendi hinde enen dendi gollal hoto addunayi ma foof mais holno ɗum wurdata wonɓe ganduɗa ñande kalis mbalka o naati ala ƴewtede ala ko wiyete ko commissaire au compte ala hay goto wadde ɗum so waɗi coowuji laamu ne jogui yurnade ɗum yafuɗa ko noon mi rokko yeru tan ko Abou haali ko mi innata forage o non somi haali maɓe gandu bisimilla min dañi min meeɗi wonde forage hombo laaƴa eyyi wiya jawdi kala ko wona jawdi yo yah yaroye mbalka goɗko nani hedde ɗon heddo ɗon tan ɓayde mbalko ina wawi sibtade ƴogoɓe ene nawana wuuro ene jara ko waye kaake cewɗe min jeeya ɓe cuɓami e commission ad hoc yimɓe tata mbeɗa wawi indu yimɓe kono c'est pas la paix e nder balɗe 5 min dañi 1 million 500 250 balɗe 5 tan ɓole ko saritaji ɓoli tan nden ɗiɗo guiriji ngala Sambourière tokos Sambourière nawat barel ɗiɗi 1 million 250 mille eyyi e balɗe 5 ɗe joni noon pompe gadda fewti wiya gestion o yo addu ko liggue lebbi jeego manam gestionnaire en eyyi gestionnaire ɓe aɗa andi joni mbalka fewti wiya yo gestionnaire ɓe gaddu mbaɗan yimɓe bila ɓay lebbi jeegom to ɓe mbi ɓe ligguey ko 2 millions 900 pawɗo ɗum ko min wuuri ɗum wona lewru balɗe 5 minen ko balɗe 5 min dañi 1 million 500 250 haɗen 550 250 ko waaja ko loonde foti yobde ko temedere o ari ko sehlam o wimi min de joguimi ko 50 mala temedere mbimi addu ƴooga est ce que aɗa famide ande lawol jaggima so aɗa wawi famide section o arti nde nde mbalko fewi nde batu nodda batu section wiya yo wonde yo ƴeew koɓe liggue lebbi jeego ɓe mbi ko ɓe liggi e lebbi jeego mais ko 2 millions 900 on commission ñande hen mba tasa oui mais c'est très normal ñande hen mba tasa ko noon foti wayde donc min jinmi widde aɗa famide ɓe jeeyi haaɓe ƴettimi ɓe mbimi hoɓe nandeme gestion forage o mbimi naggam ala ɗo mbaalam ala ɗo mbewam ala ɗo komi koɗo tan par ce que tawi mbeɗa wonde kawyam goto minen gondi min jogui gurdam jawdi makko joni noon mbiyoɓe natnan ƴeew mbimɗen kaari ɓi kaari nani ɗo ɓi kaari nani ɗo ɓi kaari nani ɗo ɓeɗo hoɓe gandi naggue kaari min ala goɗɗo mo ganduɗo naggue mum jaggue ɓen natno no commission wadde kala jaaɗa ƴewɗa probléme o ko ɗum probléme jogogal woni probléme o kono ayi ma arat probléme ɓurɗo garaw e ko makki waɗi ko ko Abou Diop wi ko hande par exemple min hande makki arat wuura men min toro forage forage o adde min jagga forage o min mbatta jeeyadi e président Macky Sall ko est ce que hande sa ƴeewi jeeri ndi surtout ko kalɗa ko hakkude 85 forage et 50 forage ɗo asɗi e nder jeeri ndi ɗon hakkude combien de kilomètres et combien de kilomètres ina waɗi 4 kilomètres par 4 kilomètres
par ce que hakkude pitelo boy ko ɗum 4 kilométres ina waɗi 7 kilométres ina waɗi 3 kilométres ina waɗi 10 kilométres par ce que on ɗon projet minen piimo ɗo ta Ablaye Wade banque mondial waɗnomo financé Mamadou Yer Korka ina mi heeɗi ma ina wawi heeɗo minen piimo ɗo hôtel biyeteɗo Mbodiène balɗe 15 kala commune kalno e on projet banque mondial joguinomo kala commune kalno woni ko yaltani hen ko cafrirɗe e janguirɗe kono kala commune kalno force uji eɓe jaltini makki ari waɗi ɗum appliqué te kadi makki ina wone département Linguére balɗe 50 artani Dakar ina waɗa campagne balɗe 50 ina wone département jiimi Maram Faye Sall ko barkewi hombo addani ɗum tekke tawi o hortima dañ tekke ɗe ɓorni ɗum tagi kayti o andi caɗele gonɗe ɗe dowri he wadde ndo ari o régli on ndiyam kam o réglu tan makkide ari ndiyam kam o réglu tan ne jeeri ha wi kok heddi kala ko wawi kew tawata ko joomen dokku gaddi caɗele eɓe gaddi maire kibbu 100 walla ɓe gadda maire kibbu 100 walla ɓe gadda te e nder gestion e nder loi Sénégal to banggue joggal ndiyam ɓe mbi so tiiɗi woti yaw 70 mais mètre kib hande ne yeeye toon 100 100 mètre kib min Amadou wi ujunere litre haɗa ɗum woni mètre kib eyyi 1 mètre kib ina yeeye nder ladde 100 150 mi yii hay yeeyɓe 100 Abbas mboɗo andi yewtene woɗɗoyi yewtene woɗɗoyi ɓeyda men seeɗa tan fois suɗi makki waɗi ɗi wallitiɓe e dañde remde ndema sewo sewo dañde hakkolaji wallitede ka fuji goɗɗi ne wawi ƴogde comme par exemple école aji ɗi daña robinet aji kala ko takki hen ɗon ne wawi dañde ko wi ko 3 kilométre 4 kilométre ko heddi ko koye men kaldeten en mbiyani Sénégal foof ko fuɗɗo hen jogui forage uji ala haade ko pulaar kalten mon fof sabu fiɗa ndu fiyandu ko ndun umdata woɓɓe nan ɗon ne joguiɗen caɗele wasa leƴƴi goɗɗi ɗi kono haɗi président Macky Sall dañde wune o ha timma ko enen kadi o dañde wune o saabu en goyitima o addani en guitte juuɗe laamu kadi o walli ko ñinɗen fof o walli en ha timmi kofɗen ha tiiɗi eɗen pinda e koye men jiya won hen ko hakkolaji mbaɗi Amadou andi so wiyama nayyi o jarnede hakkolaji hoɗum fawi balke nanɗon goodi ko yoƴoge ha heewa yaye enen mbasi jogade juɓɓudi eɗen kapta e koye men eɗen mbaɗa réglement de compte uji probléme politique probléme ɓe ko egga en ɓe ko jeeyiɓe ɓe ko walankoɓe ɓe ko kinɗe faafaɓe ɓe ko kinɓe woɗaɓe ɓe ko uwuɓe ɓe ko sowanaɓe ɓe ko eko nandi hen en goppat ɗum ha laaɓa ndenen jawdi men poften mbasen leptude koye men e addande koye men caɗele saabu kamɗo joni ko mi yaadani e laamu yo heɓto foas wiiden jogoɓe foas mo yimɓe mahani koye mon taw gestion mon no feewi kono noon so tawi watti wadde haysono mahani koye mon kala ko watti fiindirede ko watti soppodirede laamu ne jogui droit dartinde ɗum waɗoɗen kuugal non heptat ni jogui droit heptude bon joni ayi caɗele ɗe ko Abou Diop wi ko minen kadi makki dañde woni e forage uji ɗum ko gonga celluɗe forage pastoro wiyama e nder loi 268 1980 tonguɗo o e jawdi ndi e ladde he tongi balka ɗe tongi dare ɗe wiye ko mbalka nayyi ka tulde temps ko yoko waɗat ndiyam mbalka nayyi ka woto was wadde ndiyam ɗum nani ɗo e nder loi sa tappi joni sa ari tanna ɗum ɗo loi 268 10 mars 1980 tappomo tan ma ƴeew gestion forage ma ƴeew dare ɗe ama yi beeli ɗi inchallah aɗa faami de ama yi wuuro ngo holko dokkataga distance est ce que aɗa faami ɗum ɗo fof a yiyat ɗum sa tappi ordinateur ma tan addana machallah salje inchallah wona aɗa faami de wadde wiya forage o tan ɓay wiya forage pastor o wona mbalka yimɓe tout le temps yo waɗ ndiyam so jiɗi noon pooɗa ujunere rubina an andi kono nayi jaaɗi ɗi kam ina majja joomumen gandaka sika ari yo taw ɗo ndiyam ɗum woni lawol lawol
mawɗo Allah jarama vraiment émission presque pratiquement o gassi parce que vraiment mi yiɗa o gasa ɗo mbeɗa ɗumɗuma noon to banggue gaynako to parce que vraiment mbeɗa andi wonko ganduɗa hen no fewi parce que mbeɗa yinno he ƴoɓɓudemo ni e hande sa par rapport e ɗiɗo forage uji e laamu kesu ngu holko jiiɗa beele mbaɗi toon haysoko sen ndiyam kono noon mataw han kadi en wayno technicien ɓe gassi halla mataw no kadi konngol mbaynoɗa eyyi ko salminde les éleveurs sans voix. Les éleveurs sans voix. eyyi aynaɓe ɓe ngala ɓe kongi ɗo wat ɗumen ko mawɗo Abou Diop e Oumar Malik Ly eɗen calminen Ousmane Moussa Sadio Sangoura en eɗen calminen Saliou Daral Bayel en Djibi Diaga en eɗen calmin hen Moussa Ngata men en ɗaccani hen hay Sambil Birom Samba Hawa en eɗen calmin ɗumen eɗen ganda eɗen mbiɗumen ko lawol gonɗe ay sen naten ɗo hande domaine oɗo laamu ganda Sabil ko gorko wona debbo yewta fande wonde pamne goɗɗo sallah lamɗo jaaɓi en jetti bandiraɓe en jetti mawɗo Idrissa Ali Ba Mamadou haali o ko neɗɗo ganduɗo ko aduna yahata ko neɗɗo laaɓɗo ko neɗɗo pindo ko neɗɗo pamɗo ma en gatta makko sallah jaaɓi ko noon kadi seydi men Paté Sall mo Sinthi Bamamɓe gonɗo to Nice ko yeeɓiyanke no fewi no fewi no fewi mi haalinani e konngol gotol sa ari galle Demba Hamel Sy kala nde garɗama taw aynaɓe ne gaddi limse machine ene jiiɗo yo balle e machine wadde ko gestion ngaji ɗi sa yeehiɗo ɗon ɗo ganduɗa kañum woni Samba Ndiaye Taccarla o meeɗi sodde machine mbi ko saabi coɗɗa o wi soɓe jaɓani sodde ɓe jeeya jawdi coɗɗa machine ko mayata ko ɓuuri hewde laabi sappo e ladde ñande o woppata gestion labgal eyyi o woppi ɗon 18 millions eyyi wadde o waddani hoore makko o wi yo yimɓe jeeya jawdi Samba Ndiaye woppata gestion labgal division woppi ɗon 18 millions d' accord noon on jarama ko noon kadi o harnoɗo galle Dialal wadde gasi ala ko ɗo karten ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV en émission men paminen hande ko spécial vraiment ko fati alhaali forage uji surtout forage uji dowri en kettimi hen mawɗo Amadou Dikal Allah jarama mawɗo Amadou Dikal Allah jarama mawɗo Abou Samba Diop mine moon ko aset paɗo so Allah lamɗo jaaɓi inchallah ma en garta moon e fannu goɗɗo surtout to banggue gaynaka to jaɗenen e mawɗo Amadou Dikal so Allah lamɗo jaaɓi surtout e aynaɓe sans voix. Merci beaucoup. Merci.